weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to jowol to teccana to awoynada to mareysa to jingue jeeri to loƴolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri ko on takkusan juuɗa ha to galle elhaj oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to ligseyba goural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie koninkoɓe halfinaɓe ko fate nden ka e kisala maaje kaɗe ɗe leydi Mauritanie ɓe kolliri ɓe teɓima bateau goto e nder maaje kaɗe ɗe Nouadhibou bateau ne jolni fodde capanɗe jeeɗiɗi ɗanniyankoɓe ɗanne Soudayru to leydi Sénégal brigade de recherche gendarmerie ɓe to Saly ɓe kolliri tigui ɓe teɓima sagataɓe jeegomo ɓe tawri ɗumen ene jogui fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kilo drogue mo hinde chanvre indien ha joni to leydi Sénégal Macky Sall hoore jo gendi ɗi o holliri tigui wonde kala kay jeeyaɗo e Benno Bokk Yakar walla jeeyaɗo kay e APR caggal kay nde holliri wonde ko ƴamowo lefol laamu yo andu ne wayno kañuma yaltini hoore mum e landaka walla e diɗɗal landaji ɗi to leydi Mali Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali e ndew tribune des Nations Unies o haali dande dow wonde kay kala nde CEDEAO walla leydi wawdi wonde kala nde memi leydi Niger yo andu ene wayno ko kamɓe déclari guerre ni ha joni to leydi Mali ma en kaale e oɗo biyeteɗo Abdoulaye Djibril Diallo cuɓaɗo e oɗo saaha joni baɗaɗo directeur général énergie de Mali woni société kalfinaɗo ko fate kuɓam woni électricité e nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire ma en kaale jaltugol aduna menoɗo wonde ministre kalfinaɗo ko fate ndema hono biyetenoɗo Lambert Kouassi Kona to leydi Niger ko fodde kene ɓuuro capanɗe tato sagar tawa hen nogas e nayo ko sukaɓe rewɓe étudiaji kañumen tigui bifta e oɗo saaha joni tawi e juuɗe sayseyeɓe to état biteɗo Zamfara to kedde Afrique ma en keɗɗo romino musidɗo men hono Alassane Oumar Mbodj kabaruji men joolam jaɓiri so waktu rokki ma en jaa ha to leydi Chine jen ha to leydi Turquie e to leydi Palestine bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pattiɗen jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorel te ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɗe gorel te kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodiri gorel te ɓe mbi alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a yitat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorel te beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto risatola e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omo noto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché Boubès jokkodirta
koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonda koto marché aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonda koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gurel te dañen jamma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 24 lewru siilto hitande ujunnaji ɗiɗi e 23 alet jeetati lewru mawluda hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergonelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men e ɗemgal pulaar koto liksey ba gorgol pudortoɗen to liksey ba gorgola hono goomu taw ko goomu almiɓɓe halfinaɓe kayi ko fati e yuɓɓinde mawludun nabiyu to liksey ba gorgola e gardagola ceerno Amadou Tijane Mamma Cissé Sy tawi kadi koye dow inde teddugala khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Oumar Alpha Sy e dendagal khalifaɓe e dendagal almameɓe wuuro ngo kala eɓe bismi eɓe teddiniri dendagal julɓe kala to liksey ba tawteɓe to likseba e guure taari ɗum kala e dendagal likseba naɓe tawteɓe to diaspora e ha e nder leydi he kala kono noon kadi ɓe bismi dendagal tawteɓe to funnague boose hirnague boose hebbiyaɓe ha tigui to yirlaɓe kala ene bisma e jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam moɓe ɗamini yuɓɓinde ñande alarba no gase jeeɗiɗi lewru septembre ngu gonɗen ɗu to likseba gorgolam e to jama mawka toɓe kewi yuɓɓinde e kala saaha nde ɗon mawlude kamɓe noon eɓe jetta kadi eɓe jarna dendagal ɓesgu likseba naɓe dariɓe kayno dolo men panno guila adduɓe peeje mumen ha e ngaaluji kala no mawlude ndi wawi tigui yarude yesso ha no hannirta ni ha joni to likseba gorgol keddorɗen ɗeɗo daade belɗe ɗe nana toon ko fati kay e ɓurdiɗe likseba gorgol juɓɓinteɗi kay guila ñande lewru goo lewru mawlude gonɗen ɗo ɓe kolliri noon ko altine janggo o ko janggo tigui woni duwaw ɓe duwoto ñande talata nde ɓe pofto ñande alarba jamma alarba ko nden tigui woni mawluduna nabiyu ma en gartu hen ñalawma janggo o taw koye cimtolo musidɗo men sehil men ceerno Baby Sy kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ñande alarba ɓennuɗo o ñande alarba ɓennuɗo o wonno tigui udditama taw ko banque algérien naɓe gadano udditede kay mo banque mo leydi Algérie taw ko leydi Algérie naɓe banque mabɓe gadano moɓe udditi caggal leydi ona banque noon ɓe cuɓi ɗum tigui koye nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie banque ka noon ka wiyete ko Algérienne Union banque guddidgol oɗo boñ Algérie naɓe noon e nder Nouakchott ina tengtina tan jokkodiral e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi Algérie Union banque algérienne Union banque noon ko banque woni boñ dendinɗo banque aji nayyi bankuji nayyi taw ɗina ko boñuji ɗi leydi Algérie ɗin goni hono boñ biteɗo crédit populaire d'Algérie woni CPA on boñ noon ene jogui e kaɗo banque kessa udditaka nder Nouakchott eɓe jogui hen fodde 40% wondude banque gotka biteɗo banque extérieur d'Algérie woni BEA on boñ noon jogui e kaɗo banque kessa ko 20% so tawi ko banque tataɓaga kana wiyete ko banque nationale d'Algérie woni BNA kan jogui ko 20% e nder kaɗo banque so tawi ko banque nayaɓaka kan noon wiyete ko banque d'agriculture
et du développement rural woni BADR kanne kadi jogui ko 20% ko ɗiɗo bankaji nayyi noon Algérie naɓe ko kanji ndendi ɓe ndendi kaɗo banque wiyete ka algérienne union banque tawi capital makka noon e oɗo saaha joni ko 50 million taw ko haalisa dollar ɓe kam banque ka noon uddita tigui ko ñande alarba ɓennuɗo e nder nokshata lamorgo leydi Mauritanie ɓe kolliri noon banque ɗiɗaɓa e ndiɗon mbadi ɓe uddita ɗum ko ñande alkamisa ɓennuɗo foti udditede to Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen commission aux droits de l'homme à l'action humanitaire et des relations avec la société civile ɓe kolliri tigui wonde ene tijja groupe taw ko groupe des Nations Unies halfinaɓe ko fate rewidade haqqeji rewɓe resaɓe e sukaɓe rewɓe tokosɓe ɓe cuwa resede kala woni droit des femmes et des jeunes filles eɓe tijja noon ko ñande altine janggo o no gasi jeegoma lewru septembre nde gonɗen ɗo ɓe tijja e nder nokcot lamorgo leydi Mauritanie addataɓe noon ko yurnade e rewidade so tawi kay haqqeji rewɓe resaɓe e haqqeji ɓena sukaɓe rewɓe kala so tawi kay ene horma e nder leydi Mauritanie délégation o noon ma yetto maɓe jetto ɗo e nokcot ɓe jaaha kadi ha to wuuro witego Bassikunu ɓe jewtida toon noon e autorité ji locale wondude institution indépendante uji wondude e organisation ngaji de la société civile en kala e ɓena witeɓe les élus locaux ha agence des Nations Unies tawateɗi e nder gendi leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddonen konin koɓe leydi ndi halfinaɓe ko fati en nden ka e kisal maje kade leydi ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima bateau ñande alkamisa ɓennuɗo jamma on bateau noon ina jolni fodde capanɗe jeeɗiɗo sagata taw ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗere woni clandestin ji on bateau noon koye nder lugge maje kaɗɗiɗe Nouadhibou ko toon ɓe teeɓi bateau o yahanno noon fano koto île des Canaries hewɓe e mabɓe noon tawama tigui wona harɓe cellal yoga e mabɓe kadi ko tampuɓe no fewi ko ɓuuri hewde ɓen noon e oɗo saaha nde nangga nawama tigui to cuuɗi cafriɗi to Nouadhibou ha mbawa hebde taw ko cafruji men gaddani ɓe kalani noon nationalité ji ɓeɗon tawaɓe kaɗon laana holo leyɗele ɗe jeeya ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société publique biteɗo iskan ko catala jokkodirgal e ministère de l'habitat de l'urbanisme de l'aménagement territorial ɓe kolliri tigui ɓoyata ma laamu leydi Mauritanie ma gola ko ɓeyta logement sociaux ji e nder nokshata iskan noon holliri koye procédure ko fate sélection de société ji walla entreprise naji halfinaɓe ko fade mahgola ɗina temedere logement taw ko logement sociaux woni koɗanɗe taw ko koɗanɗe kay wallude miskineɓe ɗum noon hate koto leggal bitegal teyareta ene tawe e nder nokshata halfina noon wadde ko fati offre de service ɗiɗon marché ji ko biteɗo Mohamed Ahmed Mahmoud kañum woni directeur général cotal bitegal Issa Kam kañum tigui halfina ɗiɗon ko fati offre de service kala entreprise Mauritanie naji noon tawi e nder ɗiɗo duuɓi joyi cakkitiɗi kay heeɓi gollude ko famɗi kala heeɓi ko famɗi kala fodde marché ji ɗiɗi tawi kadi jaaru mum ene jettima fodde 1,5 woni milliard e feccere taw ko haalisa ugoya e limore hinde ene wawi tigui jeeyede e appel d'offre ɗina entreprise noon yiɗɓe kay jeeyede e appel d'offre kadi la budde tawa kadi ene jogui ene gadda ko wiyete attestation de financement bancaire taw ko boñe sifani on attestation mo jomum ne jogui fodde 600 millions taw ko haalisa euro woni e limore hinde nde tawi kadi gollima e nder ɗiɗo duuɓi tati cakkitiɗi ɗi kene chiffre d'affaires men moyenne annuel taw yettima fodde 2 milliards taw ko haalisa uguya appel d'offre iskan noon o expire on appel d'offre mo iskana waɗi ɗon ko fate magol ɗiɗo temedere logement sociaux gasata tigui waɗata expire ko ñande 19 lewru octobre dere toon ndu 2023 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena gendarmerie ɓe hinde bir woni BR woni brigade de recherche to Salim ɓe pitti tigui réseau taw ko trafiquant drogue ardi brigade ngal noon ko biteɗo major sek ɓe teɓima sagataɓe jeegomo dartunoɓe wadde trafic kay ɓe tawriɓe kadi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kilogramme drogue mo hinde chanvre indienne trafiquant en ɓe noon ine tawe oɗo saaha joni kaso e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Souleymani Ndene Diaye o holliri tigui wonde ko kettuɗo
kewɗo gembe makko kay gembanade sumgoji yidde wonde horejo leydi Sénégal e sumgoji tijjari en 2024 kanko Souleymane Ndéné Ndiaye noon o meeɗino wonde hoore jagorɗe e saaha laamu Abdoulaye Wade ko aseta hanki o noon o hollir tigui wonde ko candidat kay gam yidde wonde horejo leydi ɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Maroc suko debbo goto Sénégal najo jarannoɗo e duuɓi nogas e goho kañum warti o diwi noon ko 4e étage o wiyeteno ko Anta Diop ko ñande aljuma nogas ɗi lewru septembre sanga 12 heures ko nden tigui o wartide e ndera Casablanca lamorgo leydi Maroc o fetti diwal noon mbiɗen koto 4e étage e dow on nokku ko ɗon tigui o honno goski makko noon en tawi juuɗe police mo leydi Maroc losgoji udditama hen beele ne ande kay holko saabi omo watto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyana to Ziguinchor noon toɓoji kewɗi ndiyam jippima toon to Ziguinchor to leggal bitegal Kadior ko lekki noon lekki ɓokki mawki no fewi woni baobab kañum tigui yani toon lekki ki noon de ki yani tigui e koɗanɗe ɗiɗi noon ki yani tigui e galleji ɗiɗi hay goto mayani hen kono kake kewɗe woni matériel kewɗo boni hen Kadior noon en tawe to leggal ene tawe tigui caggal hôpital de la Paix hollirama fodde nogas e ɗiɗo neɗɗo honnoɓe nder ɗiɗon galleji ɗiɗi lekki ɓokki ki yani e oɗo saaha joni ngala koɗanɗe koɗi tigui koye ko hoddiɓe mumen kañumen tigui bismi ɗumen délégation timmuɗo noon e gardugol préfet mo Ziguinchor gari ha jettima to lekki ki yani to e galleji kelli ɗi ɓe mbawi tigui ɓedde bonande nde no foti ni e oɗo saaha joni ɓe kolli kadi ma peeje goɗɗo ƴette kay beele gueɗe baɗi ni ene wasa tigui wattude yettama noon piskima hay goto wasani hen fittade mum to Ziguinchor noon ko ɗon ciftatena musidɗo men Amadou Issaga Kébé nduwonɗen ɗum calminen kadi dendagal hettiyankoɓe Ziga FM senumima to Ziguinchor koto Kolda paɗen ɓesgu Kolda naaɓe no didorno rewɓe e worɓe ha tengti noon e jeunesse Kolda ma jeunesse naaɓe kaɓe jalti e keewal e peewal jaɓɓade kay jibinande mabɓe cuɓaɗo kay baɗaɗo ko joni cuɓaɗo baɗaɗo e oɗo saaha joni directeur général LONASE noon woni loterie nationale sénégalaise hono biyeteɗo Abdourahmani Baldé Doura noon caggal kayde noma directeur général LONASE caggal nde o suuɓa noon sorti makko gadano woni tigui jillu makko gadangu noon o suuɓi tigui ko wuuro makko Kolda to jibina o yiiɗa hortina to botu makko dasa ko toon tigui o suuɓi gam kaya arde hollirde kay feccude weltare makko e ɓesgu jaɓɓugal molategal Allah noon o tawi toon e gaari jaɓɓademo taw kadi ko arɓe e peewal ene gaari e keewal kanko Abdourahmani Baldé Doura noon o lomti e poste he ko biteɗo Latta Diop noon ko altine janggo o ɓe mbaddat tigui ko wiyete passation des services jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu maɗa weltare TV kala ene duwanomo ene wiye tigui kanko Abdourahmani Baldé Doura o yo jogoro ɗum jama ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyen ha to Pikine Guinaw nano ko to Pikine Guinaw Rail ko cumo kulɓinigo waɗi toon wendoga hande o sanga 5 heures subaka e nder galle goto e nder étage taw ko galle ko étage R plus hay goto wasani hen fittano mum kono teskama matériel kewɗo boni hen niveau gadano woni tigui hoɗande less nde sumi ha laaɓi ha fuɗɗi yettade bildi dow ko ɗon tigui ndina beldi taw fuɗɗima premier étage o taw fuɗɗima ɗakkitade ko Allah noon e koni hoɓe faabu arɓe kayya law notiti hen kañumen tigui mbawi jippude cumo ngu hano hannirta ni andaka taw noon holko saabi cumo ngu kono hakkillaji kala nangui foti wonde ko court circuit woni masse courant taw ko courant électricité o kañum foti addude oɗon kañum foti sabade nguɗon cumo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kene ɓuura temedde joyo sagata taw ko Sénégal naɓe ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗaru nana juuki to leydi Mexique tawi kay ko yinnoɓe natode dowlaji tentuɗi Amérique via Nicaragua eɓe tampi noon sanne yoga e mabɓe kay goniti yoga e mabɓe kay gayni joɓari ha laaɓi haydara ala ko kiddiri goto e mabɓe kamɓe juukiɓe toon noon ene wiye Abdoulaye Diop holliri tigui wonde kay ɓe erima laamu Sénégal nde ko ɓuuri wat tigui fabadeɓe ko ɓuuri yawde e ko
ɓuri yaccade sabu hewɓe mabɓe kay oɗo saaha joni nana juuki to wuuro witengo tappa sula noon tappa sula hunde tawɓe gonni e Afrique naɓe hewɓe no fewi eɓen toon juuki wonde situation mabɓe e oɗo saaha joni ko situation musɗo no fewi ene waɗe mabɓe kay ɓe cellani ene waɗi kadi ko gaynuɓe force ha laaɓi ngala force ɓennude eɓe eri laamu ngu noon nde wawata famade ɓe ko ɓuuri yawde kay e yaccade ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ñande alkamisa ɓenduɗo no e nder sal goto taw sal biɗo Dakar Sénégal naɓe to dowlaji dentuɗi Amérique woni toon New York e saaha kay Macky Sall huccodirno toon e Sénégal naɓe diaspora kanko Macky Sall noon o suuti toon konguɗi mawɗi no fewi faade kay e ɓen jeeyaɓe APR woni Alliance pour la République landaka Macky Sall ardi e jeeyaɓe kala Benno Bokk Yakar woni diɗɗal taw ko yaduɓe e horejo leydi ndi o konguɗi ɗi noon ko wiide kay wonde kay kala e goto e ɓen taw ko jeeyaɓe APR walla jeeyaɗo Benno Bokk Yakar kala kay caltuɗo kala e mabɓe kay biɗone hono candidat caggal subaka ene holliri tigui wonde ko candidat e subgoji paadi ko fate yidde ardade leydi ɗi wona kay jeeyaɗo Benno Bokk Yakar walla jeeyaɗo APR yo andu ene wayno ko kañum yaltini hoore mum landaka walla diɗɗal landaji saabu kay koɓe haaldinoɓe e kala kay cuɓaɗo moɓe cuuɓi kamɓe kala eɓe jaada mum e oɗo saaha joni noon landaka suwi ko Amadou Ba kala noon mo yadani miijo Amadou Ba wi kayne yalta bardiyagal wadde candidat yo andu ene wayno ko kañum riwi hoore mum e landaka walla e diɗɗal landakani ha joni koye leydi Sénégal kettoɗen yana ha to Richard Toll Malick Gakou ko président landa grand parti gonɗo e tourné muɗum o ari to Richard Toll e nder meeting makko noon ko police tigui dartini meeting o commissaire des police wuuro ngo noon holiri tigui ko yamirore addi kayit on kayit noon ko préfet mo di falde nde kañum siifi on kayit ko fati kay interdiction hadde kay kala ko fati e moɓodiral kanko Malick Gakou e nder ndeɗon falde saabu kay profit o holliri koko siifi kayit interdit ko fati meeting e nder wuuro ngo police onon sari saki taw kadi sakiriɓe ko gaz lacrymogène to yaltide Richard Toll ɗo hollirama goto e werlaji woni autoji escorte kanko Malick Gakou o cortège makko hen auto goto boni hen no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena ko adi noon keɗen jaaha to leydi Mali ɗaɓital pulaagu so pulaar koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali Abdoulaye Daouda Diop kañum woni jagogal kalfinare ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral ha leyɗele o holliri aseta hanki o to Nations Unies wonde kay yoɓe gandu yoɓe kamɓe kala yoɓe gandu wonde kala kay ende CEDEAO walla wawde walla tigui catal bawgal wonde walla leydi wawdi wondi kala nde waɗi intervention mum militaire e nder leydi Niger yo andu kay tawa addi on intervention ko yidde kay artirde Bazoum e laamu e yidde kay ittude laamu militaire yo andu ndina leydi yo andu ene wayno kay koko déclare guerre wonande leydi Mali kala badɗo ɗum kay ɓe gandu wonde leydi Mali kay koko dartoto koko yoftoto walla koko jinganta leydi ndi woni tigui nous ne restons pas o holliri noon wonde kay ɓe croiseta leydi Mali laamu leydi Mali hofata juuɗe kay ene ndara catala walla force goɗɗo ene waɗa intervention mum e nder leydi Niger o wi tigui nous ne restons pas les bras croisés wona konguɗam noon ko konguɗi kanko Abdoulaye Diop o kañum tigui haali ɗum tawa kadi o haali ɗum ko dow tribune de l'ONU woni Nations Unies kala saaha noon ene teska ardiɓe CEDEAO ene menace kay wonde koko mbaɗata intervention militaire ittude kay koninkoɓe derguiɗe laamu Bazoum guila ñande
nogas jeegoma lewru juillet 2023 leydi Mali noona yaadani e on intervention militaire kadi kala nde CEDEAO waɗi ɗum koko felli tigi koɓe fellitɓe wonde kaya koɓe fellitɓe kala CEDEAO waɗi ɗum koɓe jingoɓe tawa kadi koɓe jingonoɓe leydi Niger ɓe koliri noon wonde ko ɓoyani ko colonel Azimi Goïta gardiɗo leydi Mali sifodiri e laamu leydi Niger e laamu leydi Burkina Faso wonde kay kala e nder ɗeɗo leyɗele tati kala hen leydi gotiri yanadi e leyɗele tati keddiɗɗe kala koko jingata kanko Abdoulaye Diop noon o ñiŋino feewi leydi France e o ñiŋino feewi laamu leydi France o holliri tigi wonde laamu leydi France jogui tigi koko wiyete domination néocolonial o yetti kadi e dow tribune hen o manti laamu leydi Russie o rokkiɓe mention spéciale e darnde mabɓe kay e jokkodiral mabɓe moƴƴal e ballodiral wallude kay e ballal banggal fayida nde ɓe kewi aɗande leydi Mali e kala saaha o holliri kadi toon wonde laamu leydi Mali jogorani ɓeydude délai ko fate mandat ɓena witeɓe ministre woni laafaji bulaji tawa on mandat mabɓe gasat tigui koye mayirɗe hitande 2023 nde o holliri hay ñalawma goto ala ko ɓeydete e oɗon délai woni tigui e oɗon mandat ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni Abdoulaye Djibril Diallo kañuma woni e oɗo saaha joni directeur général kesso de l'énergie ni Mali woni société kalfinade ko fate électricité e nder leydi Mali ono ma noon koye nder jonde jagorde sakkitide jooɗi noon ñande alarba ɓennuɗo ɗo kanko Abdoulaye Djibril Diallo ko ingénieur de haut niveau woni ingénieur mawɗo no fewi ko kanko wonno ha ñande alarba nde noon kanko wonno directeur adjoint société biteɗo Soma Pepa ono ma noon koye saaha muso no fewi saaha mettuɗo saabu kay ko saaha mo leydi Mali jogui caɗele kuɓɓam no fewi caɗele électricité kala saaha ko coupuraji kewɗi no fewi kono kadi kono tamde omo anda no fewi omo andi no fewi kadi ko nokku mo laaɓa kadi ko humpiti ko yito men mo humpiti ko ɗum tigui woni ko suuɓa o ardina kanko noon ko humpiti o addila golle mawɗe noon ene padimo yeeso ko guila mo yaari duuɓi nogas e tati noon ko nden tigui kanko Abdoulaye Diallo heeɓi diplôme makko gadano ko fati ingénieur taw o heeɓi ɗum ko l'école nationale supérieure de l'électricité et mécanique to Nancy hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi ha hitande ujunnaje ɗiɗi o waɗama directeur des opérations des sociétés Sahel Mali 2002 ha 2003 o waɗama coordinateur qualité société EDM woni énergie di Mali 2004 ha 2013 o waɗano directeur commercial caggal ɗum kadi directeur central commercial et clientèle oɗon société biteɗo énergie di Mali mo ardi oɗo saaha joni 2005 ha 2020 o waɗama kadi président conseil discipline ngal ɗon oɗon société juin 2013 ha janvier 2021 o waɗama directeur planification d'études générales et projet ngal ɗon catala biteɗe ngal énergie di Mali ha 2022 noon kanko woni conseiller directeur général ko ñande noga septembre 2023 o noma directeur énergie di Mali o lomti noon ko biteɗo biteɗo Kourachi Konaré noon ko baɗaɗo limogé ittaɗo tigui e golle muɗum habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Côte d'Ivoire padena laamu leydi Côte d'Ivoire ine tawe e sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Lambert Kwasi Kona noon o meeɗino wonde ministre de l' agriculture woni jagogal kalfinaɗo ko fate ndema e nder leydi he ko aseta hankinogas e tati lewru septembre o yalti aduna kanko biyetenoɗo Lambert Kwasi noon o halfidino poste halfinanoma poste uji payɗinɗo no fewi e nder laamu ngu leydi Côte d'Ivoire ha tengti noon e wonde président du conseil d' administration du conseil café cacao tawi ko Alassane Dramane Ouattara kañum suwinoma e oɗon poste en janvier 2000 non wonno ko guila janvier 2012 ha janvier ha tigui 23 janvier 2022 de guila noon de 1990 à 1993 noon ko nden tigui o wonno ministre de l' agriculture e saaha laamu Félix Houphouët-Boigny 1993 ha 1998 o waɗama ministre de l' agriculture kadi e saaha laamu Henri Konan Bédié Lambert Kwasi noon kadi o wonino cukko hoorejo landa
landa PDCI o yalti aduna non ko lebbi ɗiɗi tan caggal jaltugol aduna sehile makko Henri Konan Bédié gaddinoɗo landa PDCI ko o foya boigné tafno tawa kan landa PDCI tafa tigui ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeegom woni guila 1946 kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Algérie paɗena sagataɓe joguitiɓe ha teddi biftima jaadi kene ɓuura capanɗe tato sagata e nder ɓen noon hen nogas nayo ko sukaɓe rewɓe taw ko étudiant ɓe bifta noon koye nder université mabɓe to état biteɗo Zamfara ene tawe to banggue rewɓajo funnangue leydi ɗi ɗum waɗi ko ñande aljuma ɓennuɗo ko gollo noon woni lawol gaddi noon ko sukaɓe étudiant ina bifte guila kaya biteɗo Bola Ahmed Tinubu guila o ari e jappere gardigo laamu Nigéria bandiji ɗi noon gari tigui koye dow motoji mum ɓe naati ha e nder koɗande étudiant ji ɗi to université to ɓe ƴetti toon no gasinayi étudiant wondude worɓe ɗiɗo hen goto noon ko gollotoɗo e nder université o ɓe jabani kadi e nder université o ɓe tawi toon gollotoɓe taw ko suuduruji ɓe jaadi hen jeenayo e nder ɓen suuduruji noon hen goto heeɓi fartagui tigui ɓoccitade e juuɗe mabɓe kabaruji men ɗemgal pulaar kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehili men hono Alassane Oumar Mbodj. Alassane Mbodj, assalamu aleykum rahmatullah. jammi hiiri toon Ghali Abuu Bah kabaruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o dewo hoyre-biir nogas e nayyi lewru siilto ujunaji ɗiɗi e nogas e tati puɗɗo ko Burkina Faso on taw kadi mernoɗo wonde hono jagorgal ko fati e gueɗe caggal kono leydi Djibril hono Bassoulé ko neɗɗo ɓurnoɗo hono ɓallade e on tuma nde Blaise Compaoré woni e jappere nde kadi ko neɗɗo kadi médiat kirsaji ɓurɗi mawnude tof taw koye dongre e sayde amo yahanno ko wayi noon ɗum noon o wawi hono haaldude e ñalawma hande o e TV5 ko wiide namdedemo e gueɗe gonɗe e dongre Sahel nde ko ha selti noon e leydi hono Mali nde pelɓodire gonɗe fonde o wiide kanko dey ko ɓuuri famde ko o jeeyano koye e ɓen taw ko médiateur uji en ɓurɗi kay wawde yaade hen ɗum noon omo andi tan wonde so tawi hono gueɗe mbayini e nder leydi fonno ko guila en ɗo fuɗɗi ɗo tan dartine haaɗa ɗon nde tawno ɗum meeɗi hebdeɓe ɗon ɗo Burkina Faso ɗo e hirande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi ɓe dañino ko wayni ko noon e ɗon ɓe mbawi hono dartide ɗum uyi noon hewɓe noon mbiyata tan ko ɗum ummi ko caggal leydi hankkadi reeɓi ha wayi kadi ni caggal ɗum noon cifudel ngal toon to Algérie ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi o wawi kadi hono yaade hen e koyɗe hono masalaha e wawde kay wadde haaɓe cifodiri hakkude mabɓe o wi ko ɗum tan hono hoto tengtude ɓe mbasa tan goto armé o e kamɓe goto foof jagga ɗo jagguno ɗo taw kadi nawdiral o waɗanan nde tawno gueɗe kewɗe wawi kadi dañde hebde leydi ndi guila e mayeɗele ɗe guila e janguji batteɗi ɗo ndi fodde ujunaji ɗiɗi neɗɗo wawi ummade nokkuji mum fayi nokkuji goɗɗi hani e ɗin école aji kadi taw kadi ko guddude no fewi ɗum ɗo foof ko tampere mawde wonande nde ɗo dongre wono Sahel ɗum noon o wi ñaagui tan ko yimɓeɓe nde tindoto taw kadi ko honiyankoɓe ɓe mo leydi heddade kadi Mali hani e ɓen ɓe gartata mbaɗa nanodiral ene wawa wonde deƴƴal wawa arta ɗum ko ɗum ɗo nafata taw kadi ko continent o Sahel o ko ɗum tagi rigui nafata ɗum e dongre nde to leydi Niger ñiñi taw ko Antoine Guterres e caɗele holliti to garagal mabɓe to battu oni wattongo kay capanɗe jeeɗiɗi e jeetaɓiji toon to New York ɓe kolli hen mettere mabɓe no fewi toon to Benin nokku ɗo ndelam kuɓam waɗano fodde kay capanɗe tati e tatto taw kadi ko sankima hen woɗɓe ɓe mbarmi hen toon to sema krake kehol hakkude mabɓe e Nigéria to Rwanda to meɗɗo wonte hono préfet biyeteɗo hono Pierre Kayondo ko kanko de jagga toon to lamorgo leydi Freste pono Paris e caggal tumademo e ɗin taw ko génocide bannoɗo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi taw koye nder leydi ndi ɓen nodduteɓe hono Tunsi en Éthiopie kamɓene e Égypte wonde e Soudan kamɓe de ɓe goni koye kaldugal hakkude mabɓe ko fatti oɗo barrage nodduteɗo hono Nil Somali jangu waɗi toon to Beled Wayne
ko camion kewɗo explosif no feewi fetina toon yimɓe 13 mbara hono mbasi hen pittali mumen nogas woɓɓe mbarni hen toon to leydi hono Gabon o gardiɗo hono jaggoɗo mabɓe reyno ndongo sima kanko dey o wi e yontere fande arde maɓe ƴeew tongude e ko nde ɓe mbaɗata tawkata woteji mabɓe centre toon ha hande toon to Gabon woni beelamma e weytare wonande ɓen taw ko retraité ji en dañƴa kay hono joɗɗinoɓe ha haqqe duuɓi ɗiɗi fade dow keɓani hono pension ngaji mumen e ɗum noon général taw ko oɗon guema wawi hono newnaddeɓe haɓe mbawi kadi e oɗo saaha dañde kadi pension ngaji mabɓe ɓe mbawa kadi urnade e kalis moɓɓe warñede mabɓe e ɗin pension ngaji mabɓe ɓe mbawa kadi dañde ɗum no feewi centre afrique on gardiɗo taw kadi ko jagorɗe on jagorgal kono gueɗe caggal kono leydi biyeteɗo zone sylvie hono bay bon kanko di kanko ɗo wawi hono haalde e TV5 hono mondo e wiide kay artude e oɗo mennoɗo taw kadi ko ardade hono leydi François hono Bobisé e caɗele ɗe dañi ɗe wonde kay taƴanede hono duuɓi taw kadi ko legginede kaddi gurdam mumen e kamɓe nogas ɓen firñitinoɓe e sanga kay e woteji mabɓe ɗi mbanno ko hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e ɓen hewɓe sankiɓe e hen ɗum noon ko ɗo arti hen no feewi e yañade hen RDC Congo toon dey ko to banggue on to États-Unis hono d'Amérique New York e batu wonnogo to ngu ko fatte hono oni woni kay fartange on jagorgal gardiɗo hono jagorɗo toon to leydi hono Israël ben Yamin Netanyahu kañum e gardiɗo taw ko leydi hono Congo ni Félix Tshisekedi ɓe ɓeydi kadi wonde jokkodiral taw ko affaire hono diplomatie hakkude mabɓe sa anda noon halko saabi aɓe poursuivre ni taw kadi ko on diplomatie Ghali Abuu Bah ko ɗum woni ko tonguɗen e dongre taw kadi ko Afrique e dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndogo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique a yawo weltare TV jamme hiire golle ma jooɗi feewi seydi Mbodja kabaruji men ɗemngal pulaar sen numima to dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Chine paaɗen e nder mine taw ko mine charbon goto to wuuro witeego San Juhusa ene tawi tigui to banggue worgo bajo funnague leydi Chine ko cumo musgo waɗi e nder oɗon mine de charbon ñande aleta hande o ko aleta hande o nogas nayya lewru septembre sanga 8h10 waktu leydi Chine e gan sanga eɗen goni tigui e 0 heure 10 minutes taw ko waktu Fouta e Kumbaru e nder cumu he noon sappo jeegomo neɗɗo mbasi hen pittali mumen koto leydi Turque paaɗen bateau mo hinde cargo ɗiɗaɓo dimduɗo blé woni gawri ha teddi taw ko ummiriɗo to leydi Ukraine o kosti to kaggulade to Istanbul ene tawe e nder leydi Turquie ko tawi noon kadi o rewi koye nder maayo ɓalewo woni maire noira leydi Russie noon kañum kala e wadde kala saaha menace wonde kay kala bateau moɓe jii ene fayto leydi Ukraine walla ne ummi to leydi Ukraine koɓe joroɓe mum bomboje haɗani ko gollo waɗi lawol ɗiɗi ɓiwol ko cargo ene ummo toon taw ko dimmo leydi Ukraine taw ko dimduɗo gawri ndi hinde blé ene fayto Istanbul ha joni kabaruji men joolam jaɓɓeri udditen kabaruji men koto leydi Palestine aleta hande no gasinayi lewru septembre Palestine naɓe ɗiɗo mbarama tawi ko koninkoɓe leydi Israël kañumen jooɓi pittali mabɓe to nokku biteɗo Cisjordanie ko armée leydi Israël on kañumen yooɓi pittali mabɓe Israël naɓe ɗon kolliri tigui wonde kañumen mbari ko terroriste en musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum wonno ko min tonganno on kabaruji mone ɗemngal pulaar mayna duttu noon ko fati e seeɗa kabaruji men tawa mbiɗen ko fati e tigui ko ɓuuri tengtude e kabaruji men woni titre uji to leydi Mauritanie ko koninkoɓe halfinaɓe e nden ka e kisal maaje kadde ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima bateau e nder maaje Nouadhibou on bateau ne jolni fodde capanɗe jeeɗiɗi taw ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru to leydi Sénégal brigade de recherche ɓe gendarmerie to Saly ɓe nangui sagataɓe jeegomo ɓe tawri ɗumen ene jogui fodde capanɗe jeeɗiɗi e jeetati kilo drogue mo hinde chanvre indien to leydi Mali Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères e dow tribune des Nations Unies o holliri tigui wonde kala leydi
walla kala fedde memde leydi Niger yo andu taw ko opération bangue militaire yo andu ene wayno ko déclare ɓe guerre wonande leydi Mali e oɗo kadi to leydi Mali kadi Abdoulaye Djibril Diallo subama e oɗo saaha joni o waɗama directeur énergie du Mali directeur général énergie du Mali woni société ko fédéral ko fate kubbam e nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire ko jaltugol aduna men noɗo wonde ministre de l'agriculture e saaha laamol Félix Houphouët-Boigny biyetenoɗo Lambert Kouassi kono kabruji men to leydi Nigéria ko fodde capanɗe tato ɓuuri kene ɓuuri capantato sagata tawi hen nogas nayi ko sukaɓe rewɓe kañumen bifta e nder état biteɗo Zamfara kedde Afrique ko Alsana Oumar Mbocco wonno jolam jaɓeri ko to leydi Chine to leydi Turquie ha to Palestine musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah tawi ko ɓe kabaruji kedde Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco ñalawma janggo ma en ketto Sar Blay Sar yo jaam Allah jogomi jogo